bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min garti ɗo hande filan ɗon lefol haala lefol gilli e lefol weltare e inde fedde gendiyankagal taw filante lefol ngol ko dendagal pulagol didorino ha murli ɓerɗinɗude baba adama ene filan on lefol haala ngol hono so Abou Ali Mahambawdi de Hammadi Hadiya e musidɗo mo keɗo ɗon dande muɗum o hono Ba Abdoulaye Harouna Dia to muji ene jogani en dande gacide keɗoto ɗon nde hono Diallo Barahima Tongude Diallo ene gajono on e lefol haala he to banggue présentation hono Ba Amara Siré nodirteɗo Amara Sy jeeya toye sangi jiri lefol haala ngol filama ñande talata nogas e jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e joyyi ɗo e Nouakchott légal 5e bandiraɓe min piral o lefol haala taw fandare amen ko waɗani ɗon hen jimi piral ƴellitande on hen pinal pulagu gila e jangde ha e pinal muɗum ko adini min woɗɗo noon sikki ala yajanta en ko mami rokko en dande Ba Amar Siré waɗan en présentation kerɗo bisimilla gonga Ba Abdoulaye Harouna a jarama so pulagu o nani kadi weltode siko haala kane selli ɓe fon ngol noon sukaɓe fulɓe renɓe pulagu kadi timmini pulagu ndimu yagone fewnande rena woni wonde katante noon ko yidde hoore muɗum woni yidde hoore muɗum ko yidde leñol muɗum woni yidde leñol muɗum ko tampande leñol muɗum wono no mbatton ni Diallo Barahima Tongude guiɗo dendaɗo gurdam aduna ene jaggani woni guitare ene yewta pulagu o min Ba Amara Siré boɗejo mi joddo e moɗon kadi mi haalano pulagu o ko ɗon koto wawde nande beltoɗon eyyi Ba Abdoulaye Harouna emin yiɗi nande ƴiyal pular ngal pulagu o welto eyyi fulɓe mbele ma pulagu yaaru yesso ko ɗum ñaguiɗen on wat e pulagu yo Allah naw pulagu yesso fandare moɗon anniya moɗon e Allah jofno anniya bandiraɓe sehilaɓe keɗo ɗon fedde guendi yakkagal pulagu timmiɓe pulagu ay Ba Abdoulaye Harouna kaldanoɗo e moɗon o e so Harouna so Abou Ali Mahambawdi e de Hammadi Hadiya ko ɓeɗo wonɗo fuɗɓe jooɗi ɗo ne jewta noon jimi pular keɗo ɗon bisimilla mum bisimilla bandiraɓe sehilaɓe caggal to sehilaɓe rendaɓe gurdam kaali haala mumen belka teyka ɗo mi natano ne yimram mbiyan mi yewti fulɓe nde ɗo yimre noon mbaɗan ɗum ko Diallo Barahima Tongude noddiraɗo paati mbinomi ko wurde bonani mayde bonani ɓuri bonde tan ko wasde ñalade sa nani wurde bonani kadi eɗen mbawno wasde wurde sa nani kadi mayde bonani koko yehete tan yewti leñolam yonti miɗa jaara gati ñalade fof ko ñawdanade leñol nde ɓuuri a yewti leñol to guure duumale dow jeeri a weltini leñol to seedanoji nder waalo guitare ma séri seeki karaji sori e pooɗe heɗama e baari guitare ma laatima tufam noppi sagataɓe fulɓe jokolɓe rewɓe fulɓe yontaɓe dasana pular jaru dortina ŋaccu konga cerkita bañan koye ma fada gila gure ha dowri guitare ma laatima nege yontaɓe jangoɓe julankoɓe leydam agaɓe baali e nayi leydam fof jaaɓi calaki guitare ma taccimaji ina soomi e bempeƴe ƴeeŋi e weeyo sori e duule ina yooɓi dande pulagu leñolam Diallo Ka guitare ma laatima ndungu jumel ala gaño fedde gendiyankagal ne wima yo juutu bonani amin bandiraɓe fulɓe fof jaaɓi calaki
bandiraɓe sehilaɓe saɗa yaha makka sa hawre nelaɗo ruttu wallahi so pulago addanima gaaji ha di guitar Ibrahim Tongude ala ko ɓeydete ɗon hankkadi wallahi woodi noon komo yirani guite mum kono ala mo nanirani noppi mum hakkude gendiyankagal noon e Diallo Ibrahim Tongude ɗum ɓooyi wona hande ñalawmaji noon jirlima jawti Allah resi en reeni en ha wonɗiɗo wonno jooɗi noon e fiye lefgol jibe pular ngol ko fedde gendiyankagal taw kadi ko jime ceeɗoje ciggoje aadaji men moƴƴi hen nangge mofte bonɗi hen nangge goppe e dande musidɗo moɗon ba Abdoulaye Harouna to mujji Kumba Yummen e de Hammadi Hadi Oumar to Sehil Babi e min so Abou Ali Maham Bawde kalɗo e mon taw teddinira lefol jimi pular ngol ko dendangal pulaɓe ha tengti noon e karwanaɓe e karafilnaɓe e mownaɓe accani seynimade sincano mbaddon wuro Sabbar e Bungu ha tottanma ma jiya gullorama e Mbome garfanaɓe telli dande wura Magam ha yetti Hellere e Welingara Danayal Gurel Mamoudou Sonko Gurel Pehe e Kocce Sange Jeeri e Sonko ha l'Islam wuro Diidi gural Ceerno Mamma Saïd Diidi kono gural Tano Abou Ndoula Sinthi wallahi so ha yetti mujji Kumba Yummen ha to 10e région wiya Sehil Babi ha tengti noon legal collège legal mbimami farnoriɓe kalde ko hersani bandiraɓe joni noon mi acci ɗon e goto e musidɓe meɗen jewta bandiraɓe sehilaɓe on nani kaɗo a haala belkatey ka ko musidɗo moɗon tugulen togisil pamaren duɓi dettiɗigel terɗegel siko amuna lamɗan ɗum ɗum waɗani gorko pulo jawmo bonnani jawɓe o sobo Ali Maham Bawde so wiyama ni hen pulago fo ne andi ko gendi yanki ko ɓi lesdi neɗɗo ne wawi wonde gendi yanki to wona ɓi lesdi ko gendi yanki ko ɓi lesdi joni noon kalɗoɗe musidɗo moɗon seydi momo nden ɗon ɓurɗam aduna no fewi ba Abdoulaye Harouna seydi ba pulagol heeɗima ba Abdoulaye Harouna si Amar Siré Bodeja jarama sikki ala yajanta en sowona dokkuɗen konngol sehil meɗen musidɓe men jumen habɓe men feltere fittano men hono de Hammadi Hadiya wasta kañumne ko dasante de Hammadi Hadiya so wiyama ni tan pulago fo nanini andi de Hammadi Hadiya konngol yeeso ma wallahi bandiraɓe sehilaɓe on jarama ene wayno kono sow musidɗo meɗen Sow Abou Ali Maham Bawdi samboyngal haali ko e ba Abdoulaye Harouna ha joni ko terɗe e fedde gendiyankagal jooɗi si wadde souvenir hakkude mumen e leñol fulɓe e diwanuji ɗiɓe limtani on ɗo e nani ha mbawa heɗade ɗeɗo jime pular ɗe jogorɗen welnandeɓe ha joni bandiraɓe eɗen puɗɗo an jaaɗo ala garɗo duumade moni foof ari ko yurnade ñande ɗiɗi korka mbiɗa yeehi ha ɗimmi fuɗɗade ɗanade nangue hoore giddinimi ko noddede e on saaha sankare komi koyɗuɗo nden mi wiyama ka duttiɗo hakkillam honi ronki dartade golle Allah mbamino gonɗo yeddude kono mo andi Allah ko haaji nden beccam kiɓɓi donkumi hay fofde ɓerdam muusi ha cikkumi nde woni koye fettude gitam beddi gonɗi donki dartade miijimi ñalawmaji ɓennuɗi ɗiyen meeɗa sertude nden miijojam ɗen meeɗa lurdude gandumi jammi ɗo sukki foof ma serwu battane gondigu foof ko ceeraku muusi e ceeraku komo sakkitaki e mbaynigu mi yejjitama ha ñande pottume e mbangu Allah mi ñaaguimama yurmade e yaafade ngam juuɗe moƴƴe mbawma jaɓɓade aljanna waɗaɗoma suudu yurmede woppito one e ba Abdoulaye Harouna de Hammadi Hadiya jarama minne ko jokkanami on tan hen tan ko yimramde mbiyammi mujji neno yammi feliti yimandema wuuro mujji waɗi wiyete mujji dani ko jeeri tiime e waalo non mbigo hakkude dunuli gawde e koyle jaaɓe e nammade nangodiri tiimeru gewra ɓuɓɗe den wuro men e
mujji ene farnora dibaji wonka jofindi martabaji nden ka gurdam nden ka endam rendo gurdam e gaynaka pinal ndema e gaynaka ko pinal mujji farndori e nder gendi ngati pinal e bamtare ko faru leñol e nder rendo Seydi Ba Seydi Diallo Dia e so bullo ko dum woni ko latono to fam noppi yontabe ko e ndin mbaadi pellel mi yimde wuro tano Souleymane Ibra aboyam kay ko moƴƴel Souleymane Sambaydi jodi ko mujji baba ngol taw ardina ko Amadou Kawoy gurel moƴƴa ngari jogobe taw ko defobe mbelem maaje bindade sagatabe nokku bey bali e bagareji gurel sahababe e waliyabe o sallikaji banno tebere yew o nokku so ni innama jam lallat e bernam miijoji musdi kodomi doyɗi geggami haaju bona mi hamto mi sabbito ɗum fof ko sabu mi woɗɗima mi miijo hanki makko momi tawaka mi miijo hanki mamo tindanonomi sanga e sangare nde kolli ɓe mbeɓani jammaji digiri e boobi e tagataɓe e lewle dimminare jam kay ene weli ko ɗum woni ko laatino indema e jamanuji ɓoyi jam weli remoɓe e aynaɓe keɗemiɗe haalana on gande koye nangue sabtima ɓerde peeri ñaw selli sagataɓe wuram pelliti daɗade e darade minne kay mi felliti yimɓe on timol ngol majjata mbimi ko yo on yo muñal caloɗon yaware caloɗon peeje ɓe lamɓe hesɓe hesoɓe ngaluji miskineɓe ɗi liggotoɓe e ndi mbaylani ndi waylani joote gandon liggewi ko anni rewi hen ko pellital mbimi ko yo on daro kabon e bone kori nde tawno kori gona Allah kono kala belani basal moƴƴaɗi ete basal adani basal tan ko ngakkede yimɓe basal noon wona basal jawdi tan neɗɗo ene ronka jawdi taw ronkani ndimagu mum settama noon darde moɗon e jellidde ndimagu meɗen onon sagataɓe mujjinaɓe weltaram e golle mon on jarama mi wi on tan yo Allah sellin doole en cettani noon ko ma wiman on sanga e sangare meeɗi wadde sanga e sahaji ñalde e ñalaɗe ñalawmaji ene kewi limotako ene jiilo e yamirore bajjo ha ari goto e kikiɗeji demminare kam muñirɓe ni suni e windere yeeso mum irdi maji ndiwodiri pongal no fewi ɗuɗɗunangue leeƴen e betta e damal suudu jariyata Samba ko jeewal Abou Souleymane Sambaydi jeewo gaɓɗo mo hiitaka jeewo ƴoƴɗo mo hangaka jeewo mo hastaka ñande yontaɓe joodi caggal nde jawdi jogi jale ligga yontaɓe ne jooɗodi e weltare ene gostodira kongi payɗi ɗi pooƴani nde tawno kamɓe ne ɓe keydani mbimi ha yommuji gural bawɗe buubaji gural diine e weltare nokku ceene e baɗa haaji ko ɗon tigui tawnoɓe tanu Abdou Ousmane hawwoyam kay ko jeewal wantaɓe sikka ala wuuro meɗen yillade Seydi Ba bandiraɓe sehilaɓe on keɗima haala nde Amadou Hadiya o jomni haala makko o rowi gorko pullo jomtaɗo joom ñalaje kadi jaggi konngol Ba Abdoulaye Harouna ay nde heeɗi to bangam nane ɗo sababu alima ha mbawni ene jaggani on kadi e dande guitare hani ha joni en teltaji pulagu tan daniraɓe farko bijje elo bijje nde ne bijji farɓoyere farɓoyere jagiri Diallo Ibrahima Tongudi ina dendaɗo gurdam o no feewi ko jimor pulago jima tan sowona jimre pulago ha pulago o weltama mi andi noon kadi mbiɗa andi Diallo Ibrahima Tongudi e munde bamum foof ha joni bandiraɓe belɗo mi Bamara Siré boɗeje moom haalata e moɗon min jiiɗi ko pulago o welto worɓe fulɓe ɓe kadi ko karanteɓe so neɗɗo woni karante noon gole ni waɗata ñagotomi jomiraɗo subahanahu wa taala ko yo Allah rokkon gude pulago noon monte noppi moɗon ɗi berton guite moɗon ɗo e nanon ko pulago haalete ko ino ɗon yo Allah hokkono tinore ɗon a jarama Bamar Siré joni noon mi nata noon e yimram no mbiyanmi hanki e karwa bandiraɓe sehilaɓe aɗa andi caggal yettude Allah e nelaɗo ko yettude jinnaɓe mum caggal yettude jinnaɓe mum ko yettude ko teddinde gendi mum nde tawnoon pular wi gendi ɓuuri gowani ndemani ɗum jiggani tuma kadi to nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wino hubbul watan min al iman on mo yiiɗa gendi mum on hulani Allah bandiraɓe sehilaɓe somi yimi Fouta e Kumbaru mi miijo rewo Samba e Wodi Boy
somi siftiri rewo Samba e wodi bo e bernam dujo e karwa wuro maham bawdi goto yummu no poofalam fodi fof ko non miijam fodirema gural baali e bagareji gural ndema e gaynanteri gural dogi jeeri mooli e jeejeeli wahi hayre falde tambi funnange bakkan cilde e cilude e guube cinkinde hayre junni to yimi hirnaage ponme gorgol danayol wahi tañmi jeejugol murtode combe jaabule nammade casde kelele geegote mide feeca baali boruji ñipperene filo e koyde me depode yengtume ceene lombel takkimi tufde barkewi tellorimi tufgel singi wela ndiyam moƴƴa ngari ƴogoɓe to aynaɓe joltinanno ɓuuje mbalmaji ne jewtira sippoɓe jiltumi guitame seeɗa e taɓande fotmi tufgal kaaje baɓe ko ɗon cabsaɓe mbannugori elle gawade gomimi wendu debanare urgol kuɗole piidel huɗo paggire ndirine sinki kollalle sila mburu e ɓootere ne ñaati ɗi beeli cortimi ngo walo mbiɗa juwa kuuni mbiɗa wumpilo e leɗɗe koyɗam ine pilo e nde tirde ha peñanmi beelal ñilɓe jiimi weedu jiimi leɗɗe e ndu wendu ine ñilka piiɗe ɓiɓɓe leɗɗe ine ɗelka ndiwre ɓuuɓri leɗɗe ine cirka ɗon tari darimi mbiɗa welti mbiɗa welka beeni gawde koole cabbuɗi colle jimtano daroyimi dow jeeri guitam jane cangol deyluɗ fadara hettimi funnangue deyluɗ ko bolol wameji taccitirde oroji to jeeri lombiri ñalloji diwre sawo jeedoji tisbare hiɓitano ciluɗe singue ko hirtano takko sane jofnano pundi nanga e asman dirgu jamma e caƴaɗi wendoga yontaji belɗi ɓenni e karwa ɓe gandano leñamago farnorinoɓe dental banggue rewo ko leegal donnaɓe worko ko leegal padenaɓe ɓiɓɓe yumma renduɓe fandare ga ko jawɓe dow ko boosyaɓe dinguiral sara jamba lumbino e ngal gural to sagataɓe kiranno wadde fukku ha mutal to kelle boɓe diwe surgaji jadanno e wango e jabara e ngal dinguiral enen ko ɗum wonanno balli men coftal ɗum ko ɓuuri ɗum ko suuɗo suuɗoɗu bayi fiño tawtawele kool tumburu juum kirde le tinde daari askoji mawɓe men jeeno koye pinal ko noon woranno e ngo wuro ha jammago heɓay tatabal funnangue wuro ko karal jaygal ko ɗon watteno pummugal to agaɓe jowyanno baadi kala ñande jaro e ngal gural ceerel sara wuro heddi hirnangue to beelel kuno yejjittaki min noon somi miccima ɓe mamiraɓe guitam mbaɗa beeli mi yoolo e haaɓere tanoma ham ko jurumdere kormoranoɗo jambaragal moƴƴere yetta banduɓe yaari ɗumen tanoɗa ha e maha ko noddinannoɓe ɗe daɗe ceroje pindinanno ɗaɗiɓe ɓe lappi jama en jomnano mi siftorotano alaji baba diallo umrinoɗo koygal guila karo o wangi kaba ɗum hakkude safa e maro min noon komi baɗum jalluɓe e kakaɓe mami wirno mi yejjitani karwa gam barke Allah e mawɓe adiɓe bandiraɓe so Abou Ali Maham Bawdi on nani kaɗo a haalan belka tawi kam wallahi ko ɗum ɗo woni komi mbiyanɗo tubam dande guirlel ko weli no fewi ay so neɗɗo ko weltinta ɗum e ko findinta ɗum e ko famminta ɗum yoyata ɗum famɗa ɗum ondan haala ka woni ala ɓeɗo sukaɓe haala ala heddo haala ka pama haala ka ko jofi tawi woni aɗa yiɗi wallidde gendiyanke balli sita ɗum ko gollal golle e balle golle guirto haala kono ko haala wattinto golle ba Abdoulaye Harouna haali minen kore kadi giɗade basal moƴƴade kore mbi gona Allah kono kadi dimo wadde belade kore noon gona kore jawdi tan neɗɗo hoore jawdi aɗum to horaki ndimiyako muɗum ndimiyako dimo ko golle e balle yo gurdam moɗon jooɗi wallahi pulago weltima nam ko pawya woni jimata Afrique nenam Afrique babam Afrique tanam Afrique bandam Afrique jangoɓe windoɓe aslam Afrique aynaɓe e remoɓe leydam Afrique wittoɓe e yimoɓe gollam Afrique haɓotoɓe ndimagu ma e ɓamtare ma taniraɓe ma hanki ko haɓeteɓe ne ƴeewa jarugol ma yeeso jukkugol laddeji ma e kewgol jawɗele ma capanɗe 5 leyɗele nde Allah fecci fondiɗo ɓamtare e moƴƴere tan fandita guedde ƴeewino momtude walla modde jambareɓe ma tanam en bini werti guite ñirɓini puri beddi yiggure ni woni guedde nadde e gasɗe leydi ma
wonno leydi ma ko duwanadi waɗi dumunnaji sali wallude ɗe guedde e guura ma kono lefti afrique ko ɓiɓɓe mum saabu ina ballita ɗe guedde garɗe sarde leydi ma ƴeew hande caɗele naɗe e nder heeñere ma yurminima hakkito afrique banggue worgo ɗo Nelson Mandela ferti guite duuɓi 27 ina sali ɗanade sibu ƴewde hunde e dimagu ma yurminima hanki to Rwanda e Burundi to fulɓe mbardirta sibu jejjiti koye terɗe ma mi woyi hanki saka hande caɗele gonde afrique banggue hirnangue ɓalewador rewɓe hasidagal hewti becce ma ƴeewen Zaïre jurnoɗen Libéria ndemoɗen Somalie ndaaren Nigéria ɗum koye leyɗele fittanduma e nder ɓerde afrique hewti ƴiƴemeje e tempuɗi jambareɓe ma nden caɗele ina ceeka heeñere ma afrique nenam ala ko serni pullo gawowo e pullo ɗatowo e pullo baylowo e pullo jimomo e pullo cehowo pullo jangowo e pullo poltiɗo ko guedde ƴewatno e beelel koye merama nden e nder koyɗo lam laana arani kam mbiɗa e kandi o mbiɗen ceeka duule hojom e hojom fof min ketta dow walla less asaman jomam waktuji kewi miijoji afrique tanam kewti ɓerdam jambareɓe jarameje carama e kandi o kono ɗe afrique nenan ɓurani kam kamɓe hewti noppam mbaɗa en jottima Europe gaño taniraɓam e on saga min jippima bowallaɗe farayse garɗo gañoma afrique babam sawa alo hewti noppam sikke ala hande koye leydi kuucuci wona en ɗen sahaji ɓerde boni wayino hayre yorde sibu caɗele ɓiɓɓe afrique tanamen ɓe yejjiɓe haare adanerde hitande 1914 ha 1917 e haare ɗimmere hitande 1939 ha 1945 ɗo taniraɓe men afrique naɓe ɓe deedi laaɓi ballunoɓe e bone alman ɗimmo gaño men ɓerdam boni gitan ɓuuti sibu mette ɓiɓɓe afrique naɓe ina mbaɗi e nder Europa to America ko ɗon taniraɓe men palpaltodiri ina jejjiti afrique nenam e on sahanga ha ulludu memimi ndewmi denkimi e Mauritanie babam nden e leydi men leydi remoɓe aynaɓe sahoɓe e ɗatoɓe leydi fewjoɓe duwotoɓe jubboɓe leydi jangguinoɓe juuloɓe sakkotoɓe leydi takketeɓe rentotoɓe sañoɓe leydi wañoɓe wayloɓe jaaroɓe leydi yijjitankoɓe juulotoɓe e jiggotoɓe leydi julnoɓe e awluɓe leydi nalankoɓe amoɓe yimoɓe leydi askinoɓe yettoɓe durantoɓe leydi hoɗoɓe ñañoɓe e ñagotoɓe leydi ɗannotoɓe ɗanninteɓe e faggotoɓe leydi wangotoɓe foɓɓoɓe amoɓe leydi miijotoɓe windoɓe e janggiyankoɓe leydi laamotoɓe tabirnoɓe taniraɓe leñamagu e leydam leydi toñoɓe wujjoɓe e fenoɓe leydi sortotoɓe sorteteɓe sortinteɓe leydi wujjeteɓe wujjanteɓe wujjeteɓe leydi sokoɓe soketeɓe sokteteɓe leydi daheteɓe dahoɓe e dahanteɓe leydi riwoɓe riweteɓe riwanteɓe leydi wakloɓe waklitteɓe wakleteɓe leydi ñemboɓe ñembuɓe ñemtinoɓe leydi ɓaleɓe wontuɓe tubakoɓe leydi ɗo bombi wontuɓe bobinnaji leydi ɗo human binnagal dewal fettata diwal tubakoɓe naati e leydam koɓe daroɓe aadaji men koɓe ñemboɓe gongaji men koɓe yeddoɓe leydam koɓe molotoɓe tarihaɓi men pijirloji men jambaragal men koɓe ñemtinoɓe gonagu men moƴƴugol men koɓe windoɓe safaruji men dabareji men koɓe ñemtinoɓe balowol men jumɗugol men laaɓugol men koɓe jalkitoɓe ɗum foof koɓe fewjanoɓe neɗɗankagal men koɓe ɗurnotoɓe bandiraɓe paamen ɓe goni koye naññude en so ɗum yimɓe men hande koɓe komti ɗumen keremuji mabɓe heesaluji mabɓe koɓe yeeyoɓe afrique nenam afrique babam ɓe pewjanima maade human binnagal ɓe pagganima majjere e leñam leñamagu ɓe tottima kala mbayla tubakoɓe ɓurtima mbayla leydam ñañoji tubakoɓe ɓurtima ñañoji leydam jambaragal tubakoɓe ɓurtima jambaragal leydam hande holko ɓe keddi e leydam en goppide on e musidɗo meɗen sehil meɗen hono ba Abdoulaye Harouna seydi de Amadou Hadiya hanki so woro waɗi morɗeɗe e takimo so arɗani arani barmi cuuci ani dogotinne temi gon hulle ɗe waɗi tawtaki mon jambar nangue ilallahi taala kilo muti nangue naggam so jeegom jaɓe jumagu gota hoore mbaɗi taniraɓe moɗon ɓeɗe pellanno
so pelino gofara Allah itini on jamanu adini en hande jamanu pinal ko pinal biya pulago on horlo on pinal wallahi toujours kadi so be deji kadi bambare modon sey mon baamara sire bodé de sakano nen dadi pulago ma ba wallahi bismillah ma babulay haruna mi jokkan on hen yimre men nde biyeten pulagu be pular ko demde meden jetten dimagu meden yewe woni hen yimbe mi jangde men ko leltal kono jewe be finbe mi jangde men ko pertal be dari be denti be kabay anje meden be coka be lefta be leftina e gollal jammaji ni bi njuuti kono ndogu men foyni hare meden musi joti kono polgu men tijja jangde koy pinal bi demde gandal ko e faaro fulbe so ko wi'ama gandal cikken woni gandal tan ko bindol kono teegi tan ko gandudo bindol ko fawru gandal o gando yimbe jiddon andu be kewi gure men so gande gawri mbidon kambe tan kewi gure kule gando be baadi kame nay gando ledde e kullon gando balawal e bodewal gando danwal e bodewal balawal gando ko jawdi halata bendi kale jamde haalede cebi awo e wañu malaye andu be limtini kono hatantebe kewani woto ngone sugundu fembe kono kolciatinel nafata ko pular firte kala meccitido famat wallahi finbe yo cioftu kiljina jangu men ne wotindina andu yo gaddu ballal andu yo mindu jayne gande men boyde bitten kala hen nafooje minden hay gande wodbe nawren sone hen pini ciofde goppen ngal tubu kobe ha waylede kala gande wodbe eggete ngam rewde e laabi boydi ha digga bulol meden yo yankinare hewat saha daminare gandal woto mayginare woni men sangane gendiji nodda woto jebbilare won afo saha hujjaji joli yo Allah newnu bawal nde darde wonta jaalal ha gande kewa pawal buru horo kundu bafal bine daro nodda kewal barke o hetta bowal mbimi e mimami rentat kinde paltor majjat gidam arres mo jidda so woni yidde mudum holto fasirabe cerata leji ko demde lolliri yimbe ko Allah ponda sabi ko dido Allah tellini baba men tan ko adama nene men on ko hawwa kon don gide windere mecce kame demde cerdat dimo tan ko diwdo majjere dari dona habo basal majjudo ko majjudo ko woni jabdo henede ciagal maccudo ko inde notoro calimi ko wonde majjudo andu ko dum golle sodano nangira kange lengo son paami kinde gasata awlube lawbe kane aw baylo kane mabo bima sebbe e jawande o edati gaynako e koddo jaru nayi torodo ko terdo gandal ni kinde fulbe foppodi sappo di ndenti demgal nek fof ko leñol gotol woto mecci won woto mecci gontu peccon woto yidde gar tawdi dokkal addan ma yi hebe ciagal woto yaw ide amuri ko e jangde demdi ngende bandira don jaram seydi ba awafi yidi kay Ibrahima tongudi be bi ngoppa gitaro dusa fulagu Jallo Ibrahima tongudi gitar mani weli en yaade dande fulagu halede o Jallo Ibrahima tongudi wallahi ka gindi yanke fulagu sibo a darima a fentino morto solo saydi sibere canraji mo sadaro kajo gorko pulo benno ko le 23 5 mois 93 pulago yidita gadra ko wadde kon ma hetta halen leydi nyamani ko bonni nyamo pulo yidi ko gal condi nyame di lo nay Jallo Ibrahima tongudi ka set ay o arte gorko pulo so saydi sibire canraji mo sadari kago ay bi saydu ulata saydu dogata saydu fenata saydu firta finde jomiraado Jallo Ibrahima tongudi
hendiyankoɓe beltima ni heɗimire banggue ñamoɗo ba Abdoulaye Harouna de Hamadou Hadiya soabu alima ha mbawdi billahi illiji sa darimaɗo ɓeɗo wonɓe fulɓe jeeyaɗo a siftorat tulago a tawat toon kamɓe liggueɓe colɗe duloji sam awdi a tawat ɗon pulagu ngu ne fewnade rena wallahi goɓɓe noon koɓe mbawi wadde ko fof ɓe ganduɗa ko wone damal cuuɗi moɗon ko ko minen tan gandi ɗum dawli cuuɗi moɗon ɗiɗi mbiɗi dalɗi mbiɗi yen mbiɗi pucci walla oto wona walla avion ngaji kono wona yaɗoɓetamo ko sam ndendira ɗon gasi dalɗi refdirta ñande yawma abasuna ko kene ɗe guitare Diallo Barahima Tambudi ko goto e taniraɓe ɗiɗo yeede jaaƴi jomen jaaƴi mo jaajeji gorani pour dañamo e dañi o yela yeede yeey o cofini subaka o waranno koye jaaɓe jaran joguita jaabal gande ko ɗum fotoro ali so ali guida so Diallo ka Diallo Barahima Tambudi ñande wuli ñan ja bonnani ñande kankote